jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko altine jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habaruji moɗon ndemgal Pulaar toon États-Unis guidoɗen e titre uji meɗen hono kanko Donald Trump continue dikkodiral hakkude gouvernement fédéral e gouvernement ji locaux ji surtout ɗiɗo état ji démocrate en ɗum noon ne wayno ko toon to Illinois hande ɗum noon kanko gouverneur Pittsburgh e wayno ɓe jeeyi kadi toon to tribunal ɗum noon ko blogde Donald Trump yamirore mum gardeji yo gadda toon to Illinois. Habaruji men national toon to États-Unis hande ne wayno ko hewɓe taw ko haraleɓe ko fati e safara haqqillaji bindi lettere wonde ko kanko Robert F Kennedy gardiɗo ministére cellal oɗo sa joni wala karallagal adda ɗum kadi woni koye bonnude kala ko fati e cellal leydi ndi. Habaruji men international ko toon to Sénégal ɗum noon ko man ƴeew kadi hono kanko Pape Malick Ndour noddunoɗo tan toon hande toon to tribunal o yalti o woni libre e kadi man ƴeew kadi ko fati kanko hoore makko gone Salou Diop kañum hoore mum ponnoɗo yadde toon to cyber sécurité holto affaire makko yarata ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawdude oɗo journal ma en gartu joni joni jaññiɗen hen siftinde on tan hande ko altine jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarini kono ɓamtare kala kena wallita gurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité ji jokkodiru eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji meɗen guitorɗen ko toon to États-Unis binɗen gardini titre uji men ni ko yalti e ñalawma he hono kanko Puff Daddy ɗum noon gandiraɗo Sean Diddy ɗum noon ñawaɗo ñande walla mo ñawre muɗum ñande 30 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi wonde kene sokke kene wona duuɓi 4 e lebbi ɗiɗi ko yalti ñalawma he wonde ko kanko Puff Daddy e tugnade kadi ko Donald Trump windi e média mo social wi wonde ko kanko Puff Daddy o ñaguima e wonde Donald Trump yo yaafom ɗum noon e wayno ko Donald Trump haalino guila e lewru août wi wonde ko ɗum noon ko nde waɗi entretien e journal goto biyeteɗo Newsweek o wi wonde ko Puff Daddy ko anda ɗum no fewi kono ko neɗɗo mo wowdirno no fewi kono ne wayno ko mo joguiti hande mettere wonde ko nde kanko nde o felliti wonde nadde politique nde kad mandama ko gadan pour wonde président kanko hono Puff Daddy no wayno haalino makko haaluji bonɗi o donc ɗum ɗo konti e nden oɗon entretien o wini wonde ko aɗa andi a anda neɗɗo no fewi walla ka neɗɗo tan neɗɗo haalayma haaluji bonɗi kadi a anda holno jabotoɗa ɗum donc o wino ko oɗon sahani ko hunde nde tinde makko pour yafade Puff Daddy kono woni koye ƴewde ɗum noon kadi ko noon haaliri kadi honno Christine Maxwell ɗum noon kadi ko debbo suka debbo mo ganduɗa gondunoɗo e kanko Jeffrey Epstein ne wayno ko kanko hoore makko onon ñaguinomo yo yaafo ɗum kono ne wayno ko ɓeeɗo ɗiɗi fof o haala ko ni o haalirta wonde ko o anda to ko noon o ƴeewa ko wawi wonde fof ne wayno so tawi o yaafaki Puff Daddy hawnaki ma wone kaso kene woni duuɓi tati ɗum noon e wayno ko ta makko mo waɗi sono tiggi guila septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi donc ɗum ɗon firti wonde ko wayno oɗo sa joni ko heddora tan ko duuɓi tati tugnade hande ko habaruji gommiri toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ɗum kadi o windi wonde ko Puff Daddy ene wayno ñaguimamo yo yaafo ɗum o anda to noon woni koye ƴewde donc o windi kadi média social makko o yimɓe hewɓe ñaguimamo yo yaafo ɗumen kono ɓeeɗo fof ko yimɓeɓe considére donc hande tugnade journal e wonde ko kanko Donald Trump kadi e wayno o namdanoma ko fati e oɗo debbo Christine Maxwell
non e wayno kanyum hoore mum ñawal yeeso duubi nogas sibabunde liggondiri kanko Jeffrey Epstein e kadi baddo appel mudum ton to Cour suprême pour yo Cour suprême hal bele ni ƴewto ñawol mudum Cour suprême non yaltini ñande jeegom lewru octobre nde wi wonde ko heddota ko hankadi ko fate ñawol makko donc artude Puff Daddy encore sifti don tan Puff Daddy gila lewru septembre hitan ujunaaji de nogas nayi ko gilden ko nangaɗo ɗum noon so tawi o yaafa firti wonde ko mo heddo kaso au moins duuɓi tati goɗɗi ɗum noon ko toon to Brooklyn woni oɗo saha joni hande habaruji men toon to États-Unis tumnade kadi ko yalti ummade toon to Chicago Illinois en wayno ko gouverneur muɗum e kamɓe kadi maire Chicago ɓe porti plainte ɗum noon altine hande contre laamu makko kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon ko wiide wonde ko gueɗe ɗe mbaɗata hen pour neldude garduji toon to Illinois donc e wayni ko kamɓe yaadeɓe toon to tribunal ñande altine hande ari ko caggal nde juge goto bloqué wonde kanko Donald Trump pellital mabɓe neldude toon garduji toon to Portland wi wonde ko ɗum wawa wonde e nder porte plainte e nder plainte moɓe mbaɗi kamɓe ardiɓe toon Chicago e ardiɓe Illinois ɓe mbi wonde ko Donald Trump neldude toon garduji toon to Illinois ene wayno ko ɓeydude caɗele donc ene wayno ko balɗe ɓennuɗe en si yiyama hono kamɓe ɓeɗo garde national militaire ɗi neldi toon ɗi ene pelli debbo goto e kadi ne wayno ko oɗo sa joni enen continue wadde caɗele ko fate yimɓe seppoɓe toon ɓe seppugol noon ɗo États-Unis ko ɗum ko hunde jeeya koye constitution tumnade hande gouverneur ko haala ko donc ene wayno ko Donald Trump ko waɗa ko fof ko ɓeydade provoked beele ɗeɗo dile ne ɓeyde hewto kono noon e administration Donald Trump ko continue haala hande wi wonde ko ɗiɗo garduji neldeteɗi tan e surtout e guure ɗe démocrate en laami ko yidde habde crime aji gonɗi toon e surtout en kamɓe démocrate en ko kamɓe jeeya e organisation terroriste biyeteɗo Antifa no Donald Trump ɗum wirata donc ɗum woni ko haɓata hen ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe toon to Illinois ɓe jeeyini kamɓe ne portude plainte donc siftin ɗon tan ko juge haɗino bloquino neldude garduji toon to Oregon ene wayno kadi juge goɗɗo kadi haɗi kadi bloqué kadi ene yamirore makko neldude garduji toon to Portland siftin ɗon tan ko ene wayno ko hanki wiyanoma ko kanko Donald Trump yamiri garduji ma gummo toon to Californie jaaha toon to Oregon kono ene wayno ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonante harende dikkodiral walla dikkodiral gongal hakkude makko kanko Donald Trump gardine gouvernement fédéral mo États-Unis e gouverneur uji lokkoji ko wayno état ji ɗi ganduɗa taw ko démocrate goni toon gouverneur uji walla guure ɗe ganduɗa taw ko maire uji muɗum ko démocrate en e habaruji kesi jaltude hande hono kanko biyeteɗo John Durman ɗum noon ko neɗɗo ko special counsel ɗum noon ko avocat spécial ƴeftonoɗo ɗum noon yo ankiri hono haaluji kalten hono kanko Donald Trump jokkodiral makko e Russie ɗum noon koye campagne hitande ujunnaji ɗi sappo e jeegom ene wayno ko fotte procureur uji hande enen ko haalen procureur uji ko noon ene wayno ko o kanko hoore makko ko haaluji makko ene wayno koko jogori dartinde kanko James Comey ko takka ko e nder ko haali ko wi wonde ko ene wayno ko enquête aji ɗi waɗi fof ene wayno ala to holli hen wonno kanko James Comey won ko violi won ko semti walla won ko yamiri ko hunde nde wonani rewde lawol ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ene kanko John Durham o nangganomo yo enquête ɗum ɗo ɗum donc ene wayno ko oɗo saha joni tumnade kadi ko yalti hono kanko John Durham ene wayno ko hawnaki ma défense mo James Comey jogui ma hutoromo sibabude ene wayno ko kanko woni enquête waɗi hakke duuɓi nayyi mo enquête to FBI ko jogonno kanko Donald Trump e ɗum noon jokkodiral hakkude Russie e campagne Donald Trump hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom e oɗon saha kadi ene wayno ko kanko Donald Trump to heeɓi laamu nde ko nden woni wonde o seeki hono oɗo gardinoɗo FBI hono James Comey kono ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Durham ene wayno ko kanko yamirno yo won special counsel o enquête ko fati ɗum ɗon ɗum koye laamu Donald Trump kono ala ko yitno hen e kadi hande on rapport makko mo jogui o continue wiide wonde ko hande ene wayno ko kamɓe procureur uji ala fof koɓe jogui preuve pour wawde ɓilde hono James Comey kanko Lindsey Halligan noon ene wayno ko hande cifreteɗo wonde ko kañum wonno tan ko avocat compagnie ji assurance omono continue hande rewde ka ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe tribunal eɓe ɗamini hono kanko James Comey mo warde avocat makko ñande 9 lewru octobre ɗum noon toon to tribunal kono noon ene wayno ko yitno hen kadi ko kamɓe FBI to ene yamirore kanko gardiɗo FBI kanko kadi président mo États-Unis
tunara handi ko CNN report wonno ko ƴewde page fof go nangudemo kanko James Comey ɗum fof ko hoynudemo walla bonnudindemo kono wayno ko oɗo sa joni ala fof yimɓe jeeyaɓe FBI taw ko hohoɓe halfinaɓe ɗum ɗon jaɓɓe wadde ɗum ɗon ko way wonde fof ene wayno ko haqqillaji fof nena enen kuccite mabɓe kanko procureur ƴeftaɗo Lundi Halikan ko jogori wadde avant 9 walla ñande jeenayyi holko jogori haldude juge ko fati en est ce que mo jogui gueɗe tiɗɗe ɗe ganduɗa enen wawi takkude kanko James Comey habaruji men États-Unis cekkitoɗen ko ummade toon to hande to ministére toppitide ko fati cellal e tunnade kadi ko yaltino wayno ko yimɓe hewɓe taw ko haralleɓe ko fati haqqilla safruji haqqillaji ko mbiyata psychiatre en ene wayno ken wona ɓe mbawi wadde lettre uji e lettre mo bindi o kadi ɓe mbi wonde ko hono kanko gardinaɗo ministére toppitide ko fati cellal hono kanko Robert F Kennedy ko neɗɗo mo ganduɗa mo ala karalagal muɗum e wiide mabɓe kadi ne wayno ɓe mbi wonde ko ɗiɗo organisation ngaji ɗiɗi hen organisation ko organisation fedde psychiatriste en wonɓe toon to California du Sud e fedde wonde kadi ɓe pour renoɓe ko fati safriraji haqqillaji e nder koɓe bindi koɓe mbi wonde ko ene wayno ko tawde ɗon ɗo ɓe goni haralleɓe ko fati safruji haqqillaji walla doctoragal eɓe jogui wonde hattan eɓe jogui kadi wonde oɗo sajon kulol sibabu no ɓe yiideɓe wonde ko gardigu ministére toppitide ko fati sellal e ɗum no kadi en jimanima ko kanko Robert F Kennedy en wayno oɗo sajon woni koye bonnude kala ko fati cellal haqqillagal en ɗo e leydi he ɗum noon e wayno ko raɓɓiɗi ko tan kamɓe ɓe mbi wonde ko kanko Robert F Kennedy ene wayno oɗo sa joni ko gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ko gueɗe ɗe moƴƴani kono noon e tunnade kadi konngol gummingol toon to joguiɗo konngol département santé ɓe mbi kala ko Robert F Kennedy waɗata ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna yandude kanko agenda makko kanko Donald Trump pour ko mbiyata make America healthy again ɗum noon e pour ittude kala gueɗe ɗe gonnoɗe ɗon taw ko gueɗe ɗe meeɗani memede kaɗoji ko fate cellal public ko way woni fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo doctoreɓe ken wona ujunere neɗɗo ene wayno ɓe mbawi windude oɗo lettre ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe hono Robert F Kennedy o wawi ittede e gardigu makko to cellal toon to États-Unis bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre habruji men international puɗɗoɗen ko toon to Sénégal noon ɗaminno hankini hono kanko Ngoné Saliou Diop ene wayno yihno hande toon to tribunal ɗum noon wiye toon ko toon to direction cyber sécurité nde wiye toon nde noon wayno ko tumnade hande ko yalti habruji gummiriɗi toon to Dakar e Seneweb ɗi windi woni wayno ko wawi heɗede kono ene wayno ko oppitama caggal mo fati o yalti o nangga donc tumnade habruji jaltude ɓe mbi wonde ko nawnomo toon noon ko sibabude plainte uji mbaɗaɗi contre makko kono noon wayno ko altini subaka en wayno kadi plainte uji goɗɗi kalmisaji goɗɗi jalti contre makko kalmisaji ɗi addi ɗum ko fedde Pulaar wonɓe toon to diaspora e kadi association international jawanɓe ɓeɗon kadi ene wayno ko mbi wonde ko bonni inde leñol mumen surtout won gueɗe ɗo haalde donc siftini ɗon ko ñande 33 lewru septembre kanko Ngoné Saliou Diop o waɗino émission mo toon to télévision mbiyata sans limite o haalano hen ko haala Macky Sall kono nani hen haala tumnaɗa hande ko haalte haala leñol makko e surtout yennude hen leñol fulɓe walla yennude hen hinde jawanɓe ko wawi wonde fof en woni oɗo sa joni mo ɗamina kadi mo ruttude toon to tribunal walla toon to oɗo gonga toppitide ko fati enquête cyber sécurité donc tumnade hande ko reportage taw report ɗum ko biyata galle jandiyankoɓe ka wiyetede kaftef e mbi won ɗiɗo organisation ngaji ɗi donc Haalpulareɓe wonɓe diaspora e kadi mbiyata ɗum association international de jawanɗo ɗiɗo organisation ngaji ɗiɗi en wayno ko kalni enquêteur ɓe wonde ko haalaluji kanko oɗo journaliste debbo ɗi o haalɗi ko haalaluji toñangi ko haalaluji ƴettoje e ko kadi haalaluji kolluji gadduji peccor e mbi kadi en wayno ko ɗum ɗo kadi journal on siftini toujours ndeɗo affaire makko Ngoné Saliou Diop affaire makko yanta toujours ko gueɗe ɗe ganduɗa en haalluji kalte ɗo oɗo sa joni pour deejre leydi ndi e kadi e surtout en won haalluji won ken addam leñol makko ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Ngoné Saliou Diop o ummima hande o woni lawol makko gadunol yaade toon to cyber sécurité kono en ɗaminama o ruttude hande habruji men toon to Sénégal e tunnadi kadi ko yalti hono kanko ministre toppitide ko fate justice leydi ɗum noon hono kanko Yacine Fall siftini ɗon tan joguinoɗo affaire étrangére ono wayno ko remaniement cakkitto mbaɗa toon Sénégal o gartiraɗo toon yo won justice o yehino hande to kaso gonɗo toon to Rebos e ɗum noon e nder haaluji ɗo haali o wi wonde ko kaso gonɗo toon to Rebos o kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ponnoɗe gasɗe ko fewi ko gueɗe puɗɗade guila e laamu makko kanko Macky Sall kono e wayno ko
gestion wodani no kalisaji bonnam kadi en wayni ko nokku fewani e wiide makko kadi wi wonde ko odo saji ne wayni ko laamu mabbe ko wadata ko ƴeftude kala ko fati département Niawar wattu dum gedde de ganduda tidi haqqina made gedde de ganduda pewnitoje e gedde kadi woje lawol surtout en kadi doftotode kala ko woni gondanko e dum non kadi surtout en kadi ko wawdi kala habde kadi kala ko wete bonandeji taw ko bonandeji parde ngal haali ko ngudi o wi wonde ko kala badde bonandeji di ganduda surtout en jaa hen dirtindi kalisaji jawdi leydi ndi beedon ma laaw rew men o wi en woni ko Niawar fotani wonde pour wallude kala jogiibe ko wete privilege dum non jingande woni kono wi wonde ko pour kala ko wete ne potal e wallude kadi gor fof hebde kisal mudum dum non ko kanko Yassine Fall haali dum non siftin don gardina do sa joni justice leydi Sénégal tunade kadi khabaruji gomiri ton Sénégal hande khabaruji men to Sénégal e tunade kadi ko yalti ton to Séné News hono kanko Pape Malick Ndour ancien ministre de la jeunesse gouvernement mako kanko Macky Sall e tam mako kanko e lam mako kanko Macky Sall en wayni ko o notinam ton hande to tribunal dum non ko tiagal kadi kanko ware mako nde hada yaltu leydi nyande samedi jam bindo dum non e tunade kadi avocat mako biete de maître avocat mako maître El Hadji Diouf ko haali wi wonde ko ancien membre du gouvernement kany wori mu namdama elmaji gedde bannode hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayi ɗum non caɗele bannode toon seppuji ha yimɓe mayi hen wiide makko noon wi wonde ko client makko jaabimo ko namda ko fof pour wonde est ce que kañum hoore mum en andi ɗiɗon événement ji walla ko seppuji badden walla fitinaji badde toon ɗi kono wi ko on jaabi ko wonde ko anda hen haydara ala ko nayi ɗum hen ko wawi wonde fof en wani ko kanko maître El Hadji Diouf kadi o haali wi wonde ko en wayni ko kamɓe namdiroɓe e kanko namdireɗo ɗum fof yaari koye deejre oy kono wayni ko won question ngaji tati namdade hen question ngaji ɗi wona question ngaji poɗɗe posede question ngaji makko kanko avocat e maître El Hadji Diouf o haali kadi o siftini en yimɓe wonnoɓe toon ɓe wonde ko so tawi neɗɗo mennoɗo wonde ministre so tawi ne enquête ko ɗum ɗon ummo toon to assemblée nationale ko assemblée nationale foti takkude ɗum wiye wonde ko waɗi tel nden foti enquêtede kono wayni ko oɗo sa joni ɗum non fof ko wiide makko wayde ko tugnade constitution leydi Sénégal ko yamiri donc wawi wonde fof en wayni ko tugnade journal ko haali oɗo enquête mo mbatta e makko ko sibabude fitinaji bannoɗi torture aji bannoɗi toon période hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e ɗum ɗon kadi en wayni ko oɗo sa joni ɗiɗon fitinaji fof e wiide kadi journal o ha hande ala ko fawa e makko kanko Pape Malick Ndour donc e tungnade hande avocat makko o waccitama e kadi oɗo sa joni woni libre ɗo wela fof mo wayade kono en wayno enquête nene continue tungnade hande journal Séné News hande khabaruji men international tungnade kadi Radio France International ko haali ono leydi wiyetedi Eswatini en woni jaɓima hande kadi yimɓe sappo taw ko yimɓe ummiɓe toon to États-Unis ɗum ɗon noon ko Swatini kadi ko leydi goddi toon to bangue worgo e kañum kadi ko signirde kanko laamu makko Donald Trump pour jaɓɓade kala yimɓe déportoɓe wittoɓe toon to États-Unis donc en wayni ko tungnade koɓe kaali ɓe mbi wonde e ñalawma altine hande kamɓe Swatini ɓe mbawi kadi jabde yimɓe sappo guitte toon to États-Unis gadde toon to leydi mabɓe habaruji men international cektorɗen ko toon to UNESCO e tungnade kadi ko yalti hande hono kamɓe ndeɗo fedde UNESCO toppitide ko fate pinal goni koye toɓɓade oɗo sa joni ƴeewde hol gardoto ɗum noon ko ɗamina hono kanko égypte najo gorko kañum jogade ardade ndeɗo fedde hono kanko biyeteɗo Khalid Emani ko égypte najo e wayno ko kanko woni jogoɗo ardade ndeɗo fedde noon oɗo sa joni ko joguini caɗele surtout caɗele muɗum gari ko gila yimɓe ɓe ganduɗa pro Israël naɓe en takkiɓe nde kamɓe ndeɗo fedde wiide wonde ko ɓe gonnani ɓe jiiɗa juif en oɗo sa joni en ɗamina hono kamɓe États-Unis e konngol makko kanko Donald Trump maɓe jaltu ndeɗo fedde UNESCO ni wawi wonde fof UNESCO sifti noon tan en wayni ko gardini woni ko toon to New York kono en wayni ko Donald Trump ko e nder konguɗi jaltuɗi ñanden caggal nde wi toon to assemblée nationale mo Nations Unies e ko yalti wiya wonde ko woni ko kanko hoore makko haali wonde ko États-Unis kañum hoore mum koko jogori yaltude ndeɗo fedde ɗum ɗo fof noon ko sibabude UNESCO e Nations Unies ɗeɗo fof ko organisation ngaji oɗo sa joni e wiide mabɓe kamɓe Donald Trump ko organisation ngaji ɗi ganduɗa en gonɗanani laamu Benjamin Netanyahu
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare e habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altini 6 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ɗum noon so Allah jaaɓi may gartu janggo ko musidɗo mum Amadou haldanno e moɗon en mbaali jaam